eɓe mbi toɓɓere men hikka ko dokkirgol kabruuji e yiyande l'islam walla l'islam e dokkirgol kabruuji woni l'islam est la question du traitement de l'information. Samba Gabon ɓe yejjitanimo ko sehil ko giɗo kala ɗo garɗen tawɗen ɗum eɗen tawde ɗum ene wonde belamma mawɗo. Joni noon tawde eɓe mbi toɓɓere nde ko ni te nde ɓe gaddi toɓɓere nde walla ne jewtiɗen toɓɓere nde eɗen gandi won hen ko woni gueɗal men won hen ko wona gueɗal men. Woni wona gueɗal men saabu ko en julɓe ko en islamiyankoɓe kono noon moni foof e fannu mbo yaari e fannu mbo foti nayorade. Dokkirgol kabaruji e yiyande l'islam walla l'islam e dokkirgol kabaruji. Hade men nadde e nder yewtere nde tigi rigi eɗen poti famde tan kala ko neɗɗo gollata ko hen o rewata Allah ko hen o wofata Allah kala ko wawi gollude. Dokkirgol kabaruji hande nam wona tan meccal saabu won jeyɓe meccal ngal to banggue traitement de l'information kono hande Allah waɗi newuyo haymbo jeyaka e meccal ngal ina wawi rokkude kabaruji. Kala neɗɗo ni mbiyen hande ko dokkowo kabaruji heddo so noon ɗo dokkata kabaruji ɗon beele ndewata ko e canal de canaux ɗi ganduɗa ɗi ko gandaɗi walla ndewata ko e laabi goɗɗi kono foof kam neɗɗo foof ko dokkowo kabaruji saabu neɗɗo foof wonko humpitto bandum ko anda e kala ñalawma e kala saaha. Wadde firti ko toɓɓere nde elle nde reɗɗani tan jaydiyankoɓe kono ende nawori kala neɗɗo mo ganduɗa o ko pilmowo nelda ko keɓowo audio yawtina foof de rokkude kabaruji walla ko ɓenninde kabaruji fof ko rokkude kabaruji tan. Tawde kala ko neɗɗo gollata ko hen wofirta Allah ko hen rewrata Allah beele eɗen cikki enen jaydiyankoɓe walla enen rokkoɓe kabaruji beele eɗen cikki e saaha mo dokkaten kabaruji o ko enen jeeyi koye men so en natti rokkude kabaruji en jalti nden ɗo rogere en naati he goɗɗum wona saaha mo ganduɗa o ko joomi en jeeyi men walla ala. Nanguiren tan tawde neɗɗo foof ko gaynako te janggo e jaam ñawirte koko aynanno gollal mum koko namditte ɗum ko hadis. Wadde mbiyen en mbawa wiide ɗo gonɗen ɗo rokkiroɓe kabaruji eɗen joña l'islami yankagal men ha gasnen rokkude kabaruji eɗen gartiri l'islam yankagal men. Holko ɗum firtata? Firti ko e nder ko mbaɗata ko ɗum kadi jogorɗa namdu yeede janggo e jaam. ƴeew dokkirgol kabaruji ni sen ƴetti inde jomiraɗo witede alkhabir mbiyen ɗum kumpitiɗo ganduɗo foof ko wone foof dow e nder mum. Alkhabir o tan inde nde arti laabi limtinɗe e alquranil karim woni kumpitiɗo te enen ken humpitoɓe e nder ko humpito jomiraɗo ko andini en ko en humpitoɓe ɗum. Ari e maale kewɗe ɗo woni pewɗo kumpitowo hakimul khabir ɗo woni laɗiful khabir woni newnowo kumpitowo hono no tawraten ɗum e suratul mulki ala yalama man khalaqa wa huwa laɗiful khabir walla taw ko alimul khabir taw ɗum fof dey ha hande ko gando kumpitowo firti ko e saaha anni nde jiiɗo kumpitiɗo jafoɗon e saaha anni kumpitowo o nde kumpitɗa nde ya faam aɗa foti daɗɗude hakim hikmu la sagesse aɗa foti daɗɗude alim al ilmu gandal aɗa foti daɗɗude neware nde ɗo jaggiren ɗum enen rokkoɓe kabaruji yankinare e karay siragal to banggue dokkirgol. Firti ko hay goto wawa rokkude kabaruji ha heɓo tolno on ɗon kumpitiɗo kono ko e nder humpito makko itteten ko eɗen dokka ko gaga helmere alkhabir kumpitiɗo ina waɗi helmere wonde al akhbar woni kabaru walla humpito sa yeehi alquranil karim ma taw helmere alkhabar nde ari hen laabi nogas e goo kabrowo ina ara hen. ɗo poɗɗen tan jaggude gueɗe men foof kadi en nde mittiɗen e tito nde tigui rigui ƴewɗen tawɗen ko ɓuuri hewde e jikkuji ɗi jaydiyankagal yamiri
nde jurnitiɗen ɗum nder tawɗen dendagal ɗin jikkuji hade jaydiyankagal yamirde en ko ni poɗɗon wadde e ko ni poɗɗon wade ko taw l'islam yamiri en jikkuji ɗi ko ɓuri ko hen hewde te jikkuji ɗi eɗen gandi jikku ko kañum woni ko neɗɗo mantirte kañum woni ko neɗɗo yeɓirte kañum woni kadi ko heddoto e ɓarak aduna hayso tawi neɗɗo nettiɗo wonde ko jikku makko sabu hay jomiraɗo mantiɗo nela sallallahu alayhi wa sallam ko jikku mum gaga ɗum no yimi yanke arabe o wiiri ni kadi to banggue jikkuji mbeɗa sikki ko innama l umamul akhlaqu ma baqiyat fo in humu zahbat akhlaquhum zahbu o wi ay rendo ngo ay aduna o ko yodata hen ko yeɓate hen ko fewnata ɗum ko moƴƴinta ɗum ko yonnata ɗum ko moƴƴugol jikkuji so jikkuji moƴƴi iwi ɗo ina wayno hay rendo ngo e hoore mum natti wonde ɗum firti rendo ina firto taw yimɓe cikki rendo ngo nanɗo taw kongo nattugo wadde holko nattanigo wadde ko jikkuji biyaɗi ɗi yo hedde hen nattiɗo wonde jikkuji kewɗi kadi ina kaɗaɗi e nder jaadiyankagal nde ƴeewoyɗen tawɗen kanji fof l'islam koko harmini ɗi koko haɗi ɗi jamiraɗi e yo jaydiyanke waɗ nde ƴeewoyɗen tawɗen kanji fof koɗi jamiraɗi eɗen mbawi rokkude hen won yeruji jikku mawmaw ina jeeya e ko jaydiyankagal ɓuuri harminde e nder kuule jaydiyankagal jomiraɗo noon adi ɗum harminde ndeke jaydiyankagal e nder dokkirgol kabruji ina haɗa mawmaw o istikbar mawmaw en ari e alquranil karim laabi 49 ɗum woni manque d'humilité wasde yankidare mawnam abou ko haalal ko ɗo joni joni foof meccal men koko yamiri ɗum kono haade meccal men yamirde ɗum diine men koko yamiri ko ni poɗɗen waade so eɗen jiiɗi enen rokkiroɓe kabruji ndetoɗen mawmaw saabu ko ɗum addanta en wiide ko kalmi ko ko ɗum tan woodi firtatako e nder kabruji ɗi dokkirten e nder dokkirgal men kabruji gonen yankidiɓe ko hadisa kadi nelaɗo ni ari fawi e ɗum ɗon wi la yadkhulul jannati man kana fi qalbihi misqala zarratin min kubrin natata aljanna on mo tawate e nder mum ko fotina gabbel zarra le poids d'un atome e ko wiyete mawmaw ay ko neke jaydiyankagal dokkugol kabruji kala ko haɗa toon mataw a yittan nawtude ɗum to e kuule jaydiyankagal kono diine ma haɗimo ɗum ko adi ɗum goɗɗum ko haɗa e nder dokkirgol kabruji taw ko jikkuji ɗi jaydiyankagal walla dokkirowo kabruji foti jogade woni égoïsme yondinade e hoore mum kono haade jaydiyankagal hadde ɗum e harminde ɗum e nder kuule jaydiyankagal ko taw diine men o harmini ɗum goɗɗum jikkuji ɗi poɗɗen salade ɗe jaydiyankagal harmini taw diine o adima harminde ɗum walla nde dokkirgol kabruji kuule mum karmine taw diine o adima harminde ɗum woni égocentrisme égocentrisme woni artirde kala ko moƴƴi e gonga walla kala ko moƴƴi walla gonga artirde ɗum e hoore mum sikkude ɗum ko kañum woni centre du monde sa ari ɗon tan sa renaki a arat e mawmaw toɓɓere mawmaw nde kalaɗen nde nani ibn al qayyim rentini en kala ko fati e égocentrisme e hutorade miɗo o wi ɗiɗo expression ngaji tati ko kañumen kalki iblis ko kañumen kalki firawn ko kañumen kalkata kala dokkowo kabruji mbo rentaki sikkude kañum woni centre du monde kañum woni fof cimoje kewɗe garti e hadde en won jikkuji walla yamirde en won jikkuji sabu to banggue yankidare nde kalɗen joni joni woni ko qualité e nder jaydiyankagal kono ko jomiraɗo yamiri ɗum e simore 25 aya mum 25 jomiraɗo wi Allah wi gollonoɓe Allah joom yurmede o ko ɓen yahoɓe ina jankini
e dow lesdi simore 25 aya 25 hay sa yeehi suratu al isra ma tawto en wiye e walla ete abou si jafoɗami hoto yaɓɓir leydi ndi maw sabu a wawa feekde leydi ndi ete a wawa hebde ceɓceɓel tule ɗe Allah tagui ɗe sa yeehi suratul luqman aya 17 ha aya 19 ko noon kadi wi en to banggue yankinare nde poɗɗen wadde e saaha nde dokkirten kabruji wona tan dokkirgol kabruji ɗo ko e mbaadi kuftidinde kono enen en nattat e nder ndin mbaadi kuftidinde saabu ko en élément e nder ndin ɗon mbaadi hoto ɗurno yimɓe ete hoto yaɓɓir leydi ndi bewre saabu Allah yiɗa fiitotoɓe becce yankino e jaɓɓal ma lesɗina dande ma saabu wulago ɓurgo añede kongo hanago mbabbo firti wadde ko hay an dokkirowo kabruji e sahane dokkirta kabruji jarani feehade jarani aɗa foti humilité ma no foti wawde rokkudemo so tubako Allah walli en ha tubako fewni en ɗum ɗo firti ko ya haaldu sesa ma ɗum ɗo ɓendin haala ma ka kono Oumar Dor comme sine waɗɗo joni publicité micro ma tan radio ma tan ma mawnindane ma tawa o jarane wiide madame monsieur tan gullaɗaɗi daw hono no waɗoɓe publicité ɓe mbaɗata ni goɗɗum koko fati en nunɗal jikku mo ganduɗa o koko wiya tawi ka dokkirowo kabruji e ko jangguɗen e janiyankagal nunɗu hadis o wi so nunɗal nattiɗo wonde jortaɗe darga yonti